ay nga min nati galle o ada andi ko sirifu ahmadou wi kam o wi kam Djengui Bambado bi min amba oy bismillah madam hirtana ma ngari bottari ma jawdi o totti mi ngeloba ba duubi nay e feccere gila puddi mi hodde hodda aduna mi meeda ka rokke de ngeloba do fuddi Je suis là, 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 je eɗen ganda suddiɓe ɓe rewɓe makko mawɗo o on wiyete ami Ndiaye ndewɗo henno on wiyete hadiseyi taɓɓitiɗo on wiyete marem on ɗi jooɗi Dakar saari Sénégal mawde lamorde nde on no jooɗi toon lobande ɓowdi ala sanke a fiyat buye ma ha tampaɗi jaata yawari laafi so neɗɗo fanni ko fotani ko ɓuri ko tikkande mo hirani maayi ɓurata wurde Cherif turaaɓo o jibini tedduɓe o jibini artikaɓe ɓe laamu accani ɓe hellifaɓe jokki ayan de min nate ɗo e nder galle Cherif ɗum woni Cherif Ahmadou dawa ɗi jimin tan wotudu kala yehi to caggal cuuɗi to fewni to yaade laisse passé a hollirde carte d' identité pour ƴakkude ƴiye sa faɗima moƴƴo ɓi moƴƴo ɗi hammani laakara heɓa koɗo moƴƴo o heɓa koɗo koko ɗum firtata mi poɗa moƴƴo mo hirtan ma jawdi walla ngaari ladde ay laakara heɓi koɗo moƴƴo o heɓi koɗo mum haydar uf numéro am téléphone ɗi par goto goto téléphone am leydi Portugal a waɗa 0 ɗiɗi mbaɗa tati gara e joyyi mbatta ɗon gotel a uditi indicatif o limɗo uditima numéro téléphone laaɓɗo o ko jeenayi jeegom nayi e joyyi gotel jeeɗiɗi tati jeeɗiɗi sakkiti joyyi o woni numéro am téléphone leydi Portugal ɗo capital maɓɓe mbiyete ngal lisbo o ɗo ɗon jooɗini téléphone am leydi Espagne ko 0 mbatta gara e nayyi gara e tati mbaɗa nayyi o woni indicatif o téléphone laaɓɗo o ko jeegom jeenayi jeegom jeeɗiɗi jeenayi jeeɗiɗi gara e joyyi ndewna ɗon gotel sakkito hay hunde ɗum woni 0 o woni numéro téléphone Djengui Bambado Espagne téléphone am Sénégal Kolda to bange Alice a waɗa jeeɗiɗi laabi ɗiɗi gara he joyyi tati laabi ɗiɗi jeetati laabi ɗiɗi mbaɗa hay hunde ɗum woni 0 watini ko tati Thank you.
banda ko banda hirde banda serifo on sakito wadede khalifa dine khalifina do tagore aduna ne fof kanyum bi ami bani adama nyalo ma nyalo do hande wa do neddo immorto do neddo hodi do neddo o yete fodde almube makko e ngeenji makko be di kadi ko basu haydaru wana hala Diengui Bambado de dum ko golle Allah di tati kala do di galam yaata dum ko di ngoni dum ko haatu mere e haarandre e hala melka Allah wadi ko min jinno aduna mi wi ma albarka ko bindan kono wona neddo fo wawi dum ligginde mi wada kodde mi wada lacciri mi wada noni mi wada maro yo a tawde ko ñame tan wawi din ko ngudi jom ñamdu jey unule he unantede haydaru ana li Diengui Bambado ko mankata joni bandaji di batta immade to min kootiri to di garta ha do daaru hande ko alkamisa wi'e non jemma juma ñel ko teddudi so mbawdu hawri e wawdo heddima laare dale tagi ko diddi o tagi mo tagi jemma e nyaloma mo tagi wurde e mayde mo tagi dañal e basal mo tagi cellal e angal sellude mo tagi aljanna mo tagi jayge mo tagi asaman e leydi mo tagi neddo mo tagani dum diddiji haadi foti nayi gite diddi noppi diddi juude diddi koyde diddi musidal men julbe kede Cherif dini ni salmini en mo yaltini biyeji mo wi albarka mo wi bismillah meden ada andi bismillah ko do buri mojjude ko do hokko batta dum yakkat lekki gujjo ko mi hettinima an hombo woni gujjo yira dum nande rawi salmini en mo yaltini biyeji mbi o bismillah meden way o mo weltini dum baba goto be makko tababe do be fof hebbi be baba dum fof won nagge kalkilta wima aduna be mbiyange huuni ta nagge huunani e nge miijo hombo watta aduna mum o retard moƴƴani jawdi hatta mayde cuusal hatta mayde en ngari he inde ceernajo goto omo wiyeteno Allah Jibrilu Dia kañum naɓanno kam toto jurguel ɗum woni jaarema kanko idi kam rokkude gulluje capanɗe joyyi chefa balɗe tati mi ɗanaki seeɗa fo mi sikka sokaljo o yaa
ari ko ko dum e ma to Dakar o wi kam Bambado wi minama o wi soko han waama accide dowta mo jehen nokko sabu min ko tanoni lingorde nde bi bismillah boy he soko balde tati mabbe dum nokko mi do wayi bayno ndiren ayat bi mi do yaha mo noddi don jaati gi makko ene wi e job Hamad Mamoudou don ko lietenal mo wi dum Bambado leydi amen wonanta ene wi e Djengui Bambado amo yidi kam hoddo yaade miden gardan nok sok mi lamdi mama mafe job Hamad Mamoudou mi okkana Bambado telephone o ngokkami telephone o wi Bambado bi minam o mi wadi sappo e didi ndamdi mbalu he ndamdi mbewa mi waɗi ngaari duuɓi nayiri ɗum woni maafe maaro mi darimi askini kulla gorko o ceernaajo o on ko jaatiraaɗo saada mawɗo o jibini Mamadou Mamadou on o jibini Alhaji Sadio o jibini ceerno Demba Diaw Alhaji Sadio on jibini Alhaji Jibril Bambado naten e circulation non moƴƴi he banda konngude tati temgore sandu hoddu ɓe ɓooyi nande en nde ɓe koɗantaake hoddu taa hoddu ndu ene heddi oɓe nduwi ɗum yimɓe ko he jaam ceerto ya e battunimo wuuri wona ceerto ɓe kaso senggo fo mbaɗen ɗum mortoji ɗiɗi banda Cherif o banda Cherif Ahmadou o on ko tarifuji mbaɗete hakkude seglare njaru garba oɗo morto ko ɗo hatta hakkadi baka salli ala Mouhamad jam walama ala no foti fof ala ko ɓuri
Mido wondi do he sirifaaji mo le danda adandi pular amen he pular mon do ina setti seeda wono sirifu tejani sirifu ahmadu pular kala ko ledda do andi ko heddi gando bi gando kanyum biyam mi kanni andube kaari yanke bo wona kabeteedo on woni sirifu ahmadu do do der daru daru yidi di kewi hiro be kedede sirifu hamad o yaltini biyeji woni bismillah me do tay daru anisu o e bamne ka kumuyi ngoni ka kuma kan ngalantala ngoni ka kuma kan barka de bi Cherif Ahmad anisu anisu ro baru maw mami sedaka Diengui Bambado sila antum bi sekata na ajila ide waye bamne ka kuma Cherif man na Aïdara mbo wi bismillah me dem julbe kedede be do sirifaabe be noddam mi do joni mi wadi be baggol inde mabbe de mi wadi dum baggol ko ndaw be suudu mawdu arandi ko yalti e wadi so fidani ngatam kala ko tagahi adna buri welde ko gandal buri forde ko gandal mido wondi do he gando bi gando mi wi on ko kangi andude on ko kaariyanke bo wona kabeteedo on woni sirifu ahmadu mido ardi do he rewɓe wambaɓe fatimata mbaalo he debbo mbiyeteɗo penda on ko debbo jalima kan he debbo mbiyeteɗo egge cukalel on ko ɓiɗɗo am e yero cukalel minen jenayi gari ɗum on nani ɓoggol Abdoulahi Boiro wora gala jawdi hatta mayde so artike jawdi natti e galle ko ɗiɗi ndi noddi Haydaru miɗo yii hunde wotere e yeeso ma kala no miijornomi ko noon tawrumi wulani hay hunde sina Allah ko haatu mbere e haara ndere e haala melkatal ngaari juma e jamaaji kañum wiyete jaɓɓe musidede nde añi ɓurede jaɓɓe miñitede nde añi waawede waawetake ɗi waawetake ɗi woni kala kañum wawata ballude somin kaali wi e Diengui Bambado ɓe keewi haala Cherif Ahmadou no waari koni kañum woni Cherif Bambado nan Thank you.
fadde ñaloma goto hakkunde Fatima ta baba labbu hewalbe machinan ko nitto debbo o gilama jibina o meedani jabde fuma neede ala non ko salnimo amma yilo nande hore makko tay o heba ada andi debbo kala ene jogi morom mum ene jogi palace sa yi tan debbo di wulla tan gondi di mbadi lappol hono no boggi nay debbo o yodani debbo jotto sona wulla ya gondi di ko taji taji ba mi welti man non e der daro do do daro musti mi welti man sabu rewbe ko tawmi do ko fof adandi rewbe ko jikkuji joyi be jogi ba jikku nagge ene wodi ma ba jikku mbewa ene wodi ba jikku mbalu ene wodi ba jikku ulundu di wodi ba jikku rewadu ene wodi ba jikku mbabba ene wodi so Allah wurnima ha hawri e debbo ba jikku ulundu ko ben tutoto ak jawdi gorko mu en neldato mu en en memboto kosi ji gorko mu en mojjani sa hedi ko dum yaadum en kadi be wi'ama ko ani ni goddo tampanta hay goto ulum ko jiida do fof hore mun giranta wallata hay goto jokkude Cherif tidiani wona jokkude mbelu ay mbelu sa adu yaha mbelu jokkam sa jodi mo mbelu o jodo Cherif Ahmad kono sa li faaru mbelu o jingata de